ɗum kam gaajotoɗo. Hoorta jawdi ɗo fiya hay gooto a hoorani. Kono kaaɗo woni hakkunde men de, a hoorat. Kono ko jawdi ka hono tawruno kam? Tawruma no tawruma hikka ni. E wadde gasi wadde hoorataake. A sella, ardi kala selli. Ka bawki mo men no yiide neɗɗo daro joni joni tan nana lewru yiyata. Mo men no yiide ɗum. Hay sinno leggal ngal ñiɓaka wayani noone. Andi yimɓe fof cellani jahat tan. Mbima ɗum hannde yaltinani mi hende. Mi haalni ko alantumaa ko. Sona ko tawa jeyi korka mbaɗa doole. Ko doole noon, min jeyi, ko doole wona. So Allah jaɓi, doole wona. Ikka ya hoore. Kam ƴeew itto ɗum, kalo ɗum. Ɗum seli. Haalano ɗum téléphone. Wi ko Ceerno Amadou noddi ɗum, wi lewru wiyama. I lewru wiyama, enen ko ɗum ƴamde Ceerno Amadou. Ceerno Amadou kay ko kellifaaɗo. Wi lewru wiyama tan hono jofnu. Wi ma yani. Ɗon de pangol mum ko ɗum. Ha? Ndeɗe balɗe ko ndemo wi kes. Lewru wiyama tan o yani. Gille min dañal ko kumba. Won ɗo leydi. Hay goto haalata ko hijjade. Taw mi wi ko sellani. Taw ma ɗen ñaagui duwa. Allah Muhammad. Ndi to maaro so ñaami. Mo heƴi? Mo heƴi? So heƴi, Demba. Salla Dieng. E, kajjaro mon nan. Mi yaha ƴeew bamma. Mbeɗa baba ma dowru koor. So hejjima ndi ɗo, geɗe goto, so salima ñamde kam, wawi wasde hoore. Kono so ñaɗo hejji. Wase, a nani noddinama. A nani noddinama. Ala foti yottude. Ah, bra bonde leydi ka yumma bamma ne jewra ngara ɗo ki jari. Jikku. Jikku. Jikku noon. Ala, mi noddani. Ko min yewra, hamin para yewra ɗiɗo kadi. Jikku. Aɗa ke jari. Son gulali mon ndi yimɓe ngoni koye jamma. Ko mbatta ko? Ko mbatta ko? Jawne, jawne, jawne. Jawne. So gulali mon ndi yimɓe ngoni koye jamma, alhamdulillah. Kala ko eno mbaɗa tan ma jeeyi ɗon. Ƴettu table ma, min kam koye sehiram denden. Ñamdu mon ala tan toujours. Aboro. Ɗum tan haaji koye moɗon. Min kam koye sehiram ñamdu. Kala yimɓe ñama ko wirti. Ay, ɗum ɗon ne ha sukaɓe ma ne bonni leydi, ne bonni leydi ha wona seeɗa. Sukaɓe ko jon ko yontande. Ko jaada fof fof. Kono nehat neɗɗo, nehat sukaɓe mum. Ñamnon baba gal. Fotmi ko ɓorade ni. Ñam tan dejja. Ñaame kadi ndeƴƴon. Bisimilla. Yaay kay ko mbiyata ɗum ko, ɗum ko seeɗa hen boom. A bonneri. Mbiyata an ɓuri kam darde tan hankadi mi jibinani. Eyi, nen ɗum. Baba Galle ñaamo seeɗa. Ɓiɗɗo wonata ko dettu wi mo. Baba Galle ñaamo seeɗa o gas. Ma janni. O yo min. Mi wona celluɗo no feewi, kono kam nana ko ala e feere. Waɗi kam min wona celluɗo no feewi. On ñaame ndejo elle wona onon jiidi yumma e baaba. Onon no mbaɗon ni? Ala oɗon keewi gulaali. Aya no mbiɗa ɓiyon bonneri wono. Nande gonga. O ko miñi. O ko miñi jaggirɗum tan ko min. An kay. Babiraɓe wona babiraɓe koor, keddo tan kono koor. O ko bonneri. Ala ma ya jaggumo ɗo en, ya jaggumo nehamo. O nehaaki. Omo nayi mbedda. Bapar min woni ɓiɗɗo. Ba an ɓuuri, bapar ɓuuri woni ko ma. Takko de manda hanma ittu ɗum hakkille ma. Kala fof konngol fof takko takko. Ko joorɗo. Ko yiɗani ref tan. Refdemo. Amen. Ko dare tan. Hunde ɓe anndi kam takko kam. Ono takko haalama tan o yeddi an ñaama. O ko jiɗɗo takko o. Hay sa ma yiide takko kam, yiɗa jiirata o joor. Ngannduɗaa famille mum ko bonɗo, famille mum ko fof ko bonɗo. Ay, goto anndaa de. Voilà. O. Neɗɗo fof yo anndu ko haali. Salaaki de, kono kam, ɓe yumma ko kam, hay so wadda takko mo wadda ɗum haa para. Min mi haali ko. Min ko mi haali. Ɗum wadda e ndiyam. Addu e ndiyam. Ngara nawa bagage ma o, haa min nganndu ne wawno no wadde table o kañum. Mawni reedu oɗo miñira. Mawni reedu. Mawni reedu. Baba Galle acciram mi. Hammadi. Kono ko amin kam. Kono mi safa kama boom, hay innde ma mi annda. Bonneede ne haani mo, bonneede. A yari, a yari Baba Galle, wonno ka gullo, mi yejjiri hay tottude ma, jiɗoɗa yarde. Hay gulaali, bagage ma o. Lewru yurmen dugan ko natti. Oumou Sall lelo yo, ala ko lelorɗani. Jooɗo ha juma noddine, pe ha juma. E hay min mi yaha. Wona sallitaade. Hay man hoor. Non ko ɗum fulay no waɗɓe. Annda minen rewɓe ɓuri hulde Allah. Minen so korka ari, ko min hulanno ko min ɓeyda. Onon worɓe onon ko onon keɓata grand place uji, onon defa makkumaji moɗon. Hay min mi tungam no eɗen. Yaake aɗa mi accitta ɗum hannde ko mawɗo kay. Ay kam mo heɓanani hoore jam. Ramadan.